Kode Radio International Abuja heɗitoɓe nangoy dow mita 80 kilo haso juneje jowenayi temeɗɗe jowetati sappo. Matotiral amen ngal internet www.kode.net hawtande channel telegram amen www.t.me/kode radio hawtande radio garden. En bo mbawa heɗitaki min dow ɓesguji matotiral Facebook Kode Radio e Kode Media hawtande channel YouTube amen Kode TV. Non bo mbawa heɓuki min dow TikTok Kode TV. Indani Ibrahim Ramadake salminto e hoɗanki on laɓangal taskaramji amen ɗimin taskiti waddanki on jemmare nde. Nder taskaramji ɗi hin on nanay ga diwal Kebbi hukuma soji en Nigeria tefi ballal jadiraɓe ngam honugo Allah jikku en. Nder taskaramji bo ɗimin taskani on wodi taskaram wakkatire kobli. Emin ɗon dokka on munyal wiki hande min keɓata waddanki on kubaruji duniyaru. Amma joni sai mo'itinon jonde ngam nanki rahotowol malami Baguɗo ga diwal Kebbi. Hukuma soji lesdi Najeriya tafi jaridaɓe hokka bawal ɓawo ngam heɓa nasarako hottingo dullirento e lesdi Najeriya. Goto nder ardiɓe shanu cakol kubaruji e hukuma malla bo ofisu daraktajo hakkilango rento lesdi Najeriya Tukur Gusau on jini wigo hani kala jaridaɓe e bo jakoɓe kubaruji hokka bawal ɓawo maɓɓe. O gida Tukur Gusau onni o yiɗi wala ko woni kuuɗe maɓɓe sai ɓe dara wigo ɗum heɓi rento o laare lesdi Najeriya. Waɗi haala kan wakkati o waɗi e fadorde gwamnati jiha Kebbi ngam hollugo gilla makko. O noddi dow commissionajo jakor kubaruji jiha Kebbi Ibrahim Yakubu wigo o hokka bawal ɓawo ngam jarida ɓen en ni hokka wato ballal maɓɓe har wigo ɗum fottini shandulle rento e wayla Najeriya. O joni waylare hirna lesdi Najeriya kan wodi shanu dulle rento sanne ngam wigo funa waylare Najeriya ni waɗino ko muɗum amma jotta ɗum warti ɗo en. O nodda dow kamɓe jaridaɓe golloɓe kala wacce jarida ko fu hokka bawal ɓawo muɗum ngam ɗum watina koye ummatoje. O waytinki koye ummatoje ni won nder ko himɗini sanne nden bo e wallay haro ɗum wuwa nden bo ɗum tagga kala daɗɗo en jami'en gaɗoɓe kuuɗe kalluɗe wato bujjeɓe himɓe e bo garoɓe nanga ittugo zakka dow hana no diina Islama yi. Brigadier General Gusau o wi kanko office maɓɓe du daraktajo shanu rento Najeriya o yi ɓe ɗon tokka jihaji fere ngam ɓe giya wigo ɗum heɓi bawal ɓawo ngam ɓe jali suuɗi jakol kubaruji ɓe nodda bawal ɓawo maɓɓe e balla. Nde o tontuto ni kanko commissionajo jakol kubaruji e jiha Kebbi Ibrahim Yakubu o kanko ni nane ma ɗum gollal makko wigo ɗum watina koye ummatoje musamman wigo jiha Kebbi joni ɗum fuɗɗi heɓugo dullorento koye to sai wantini koye ummatoje ɓawo nden bo wiyama kala kokkoɓe wato bayanuji yago to kalluɓe kanum ma ɗum canjoɓe ɗum wangina himɓe ngam ɓe itte dow jama'are. E ragare ni o yetti dow jahal yeeso ɗum heɓi rento e jiha Kebbi. Brigadier Gusau on o yi'i sekko wala fa jiha Kebbi nokkure noon ɗe laati woodi wato fesare shanu nyamunda e bo lumoku ngam majjum hani jaridaɓe hokka bawal ɓawo nanga watin koye ummatoje ngam ɗum heɓa bawɗe nangugo halloɓe ɓen e fottine e jihaji wayla lesdi Najeriya. Keerola hotogon ɗon Abubakar Malami Baguɗo e gaɗo jiha Kebbi. Abubakar Malami Baguɗo a yettama. Be amin jemma e nyalawma ton gostoro be gumbar radio mon domi tadi 49 nder Abuja ndarde go nyalde fu wala hendu ko hoshaki hite suudu radio Kode International sai ummatore konde min ɗon gam onon ma gonden be amin. Joni sai mo'itinon jonde ngam nanki taskaramji ɗimin taski waddanki on jemmare nde. Amma aran da goɗɗe andinoje.
dow famtinki bandiraɓe fulɓe dow nafu waɗuki kati cuɓi malla botakas. Arande da andinore ga kawtal mi yetti Allah kawtal hore nga leydi Nigeria les ardungal Dr. Bello Abdullahi Bodejo. Bandiraɓe tedduɓe mi yetti Allah kawtal hore les ardungal laaɓiɗo fulɓe Alhaji Dr. Abdullahi Bello Bodejo yettiri on notago ewnadu ha bittitol ɗereji cuɓi andiraɗi votas card da come da noddandu wottu hukuma cuɓi joɗi ka jonde hoore andiraka INEC fuɗɗi sendugo ɗereji ɗi moye fuu norama yalɗirgo nokkure nde windita ngam jaɓgo ɗereji ɓawo jaɓgo ɗi aynoɗi aynol goɗgol nonnon bo to sa'i cuɓi ɗin yottake tabbitina yalɗiri sufirde mum ngam subgo mo ɓuri waldango ɗum nder ɓernde tammanteɗo renugo neɗɗaku e mardi ummatore. Dande lalla miɗo fulɓe, dande lalla miɗo fulɓe. Ɓiɓɓe lesdi Nigeria heɓɓe noti noddandu. Yetti Allah kawtal hoore fulɓe duniyaaru. En heɓi ɓe binditi kati cukol laamiɗo fulɓe yetti on. Ɓiɓɓe lesdi Nigeria heɓɓe noti noddandu. Yetti Allah
Joni bo dawonde andinore nden iga mi yetti Allah magban diwal Taraba. Darde hubbirde mi yetti Allah Cattle Breeders Association of Nigeria magban lisal leddi Taraba les ardungal yawo Ibrahim Barewa benanta luttuɓe jagorɗo hubbirde den e nodditira fulɓe droɓe gabago e ɓe woni fu dow ɓe wurto ngam tawki kati cuɓi ko bo hesɗitinki kati majum dalla canjuki nokkure nde ɓe joɗino ko ma bo dalla majjuki kati maɓɓe ta lawol yilluki office INEC ndendenta bo hubbirde nden nde magban e bedditira be nodduki fulbe dow ɓe daroɓe hokka ɓiɓɓe maɓɓe andal no handi be nanta tabbitinki jonde jam ha nokkure nde ɓe woni fu ha wuttudu wondu bo huɓɓirde nden e mana gomnajo lesdi Taraba dow kugal tabbitinki jonde jam ha lesdi ndindi Taraba ɗo ɗum patakewol iga huɓɓirde magban lisal Taraba. Joni sai mo'itinon jonde gam nanki taskaramji ɗimin taskani on jemmare nde aran da taskaram wakkatire kobli hawtande Ayuba Lamiɗo Munyal. Ayuba to a taski bisimilla ma. Heɗitoɓe assalamu alaikum, barka min belorki fottamo nder taskaran kofli asawere. Taskaran kamin gaddone ton kofli ɗe woɓɓe nder heɗitoɓe kode radio lildoy tamin nde min ɓilana on natte fere fere to min genata mijoji heɗitoɓe. hande ma min momon Ayuba Lamiɗo Munyal salminto e ardonoki on taskaran kam na yonneki wakkati nda fuɗɗire kofli modibbo arandejo Ahmadou Boulay iga Douala de leydi Kamaru. Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zawleru wakkati kofli KRI Code International Abuja. Walafna man ittama nilana ma khairu jano kurendon woni ko bana milani hore Ayuba Lamiɗo Munyal milari ajibin tana dolo min do full min leddi ngawndere Adamawa Kamaru min do yona dum babatti babatti min yona dum Lamiɗo men hofnima milani ma khairu jano kurende awoni dum hofni Hadiza Usman Atwari hofi Ibrahim Dake mi hofni Sheikh Shimanu mi hofni kala huwoɓe ha nder Code International Abuja pat mi hofni wala on betti ko goɗɗo mi hofni non sobiraɓe am wonɓe lesdi Nigeria mi hofni Alhassan Inwa leddi Kano mi hofni Jamilu Musa leddi Kano mi hofni Ali Dewa tawete leddi Maiduguri mi hofni Alhaji Muhammadu Jabari tawete leddi Douala min sakike jawna Ahmadou Boulay tawete leddi Kamaru kondo Douala diwal mayo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Derɗiraɓe heɗitoɓe mi hofni on fu moɗon. Mi fuɗɗira Ayuba Lamiɗo Munyal mi yi'a maɓɓitani en jawleru wakkatire kofli. To a yettama a yelanama khairu mi fuɗɗira kofgol am be maɗa an Ayuba. Mi hofni Abdourahmanu giɗaɗo jarume, mi hofna Ahmadou Boulay mi yi'a dayaki am ɗo, mi hofni heɗitoɓe meɗen fuu goto be Aboubacar Malami Bagoɗo on fuu moɗon mi hofni on. Mi hofna Ali Zaki mo lesdi Kaduna, Ali Zaki a wairi wangugo mi hofna Alai Saidu Machu mo Gabon kanko ma o wairi nanego, Abdoulaye Saudien kanko ma wairi wangugo. To on fu moɗon ni mi hofna on mi ƴama jamuji moɗon. Ayuba Lamiɗo Munyal mi yi'a ɓili natal ɗo ɗum wi'e mbaɓɓattu, amma woodi woɓɓe bo e mbiya ɗum para, ɓe mbiya ɗum para fu eɓe mbiya ɗum bo mbaɓɓattu ɓuri jalago, amma para fu woɓɓe fulɓe e mbiya ɗum. To on gettama on gelanama khairu, ɗum min Mohammed mo jalli taweteɗo Bertois lesdi Cameroun. Wakkatire kofli KRI on komnama on gettama on gelanama khairu to taweteɗum fu ɗo inde ardiɗoɓe balla wako kala wala mo jippoto ɗo fu wala mo mi hakkiti wala mo ɗumoy mi ƴamana on goto ɓawo goto mo moɗo Abdoullahi heɓi wurtowago jotta ɗo homnan ɗo yelana on hayru. To ɓe waddi natal ɗo kam Allah ɓe eggitina ɓe mbiyata ko ganga kam
wallahi mi yeggiti to gettama machallah. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa sikiraɓe en bandiraɓe en fulɓe simitaɗi allah so jimi jam allah ñallumne jam ñalluɗum ni gonɗon kam mi sikiraɓe bandiraɓe gonɗe fattudeji moon to machallah mi sami boɗinoɗe noon do a khairuji alaji abdoullahi be mouhammad be ahmadou be ayoubas be ayoub sina komum kam to kala fadde mon mbamo jikkoto ɗo kam ɓe homni on ko ɗiɗi ɓe jagarɓe dental ɗo kam mi sani on ko ɗumɗoɗe noon do a khairuji. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. suudu groupe radio Abuja Fulaku mi honni on, mi ƴamani on, mi waɗani on du'aw, mi eli on du'aw. min ali noon ali annitireɗo Aliou Gangoshe ana jooɗi frontiére nokkure no annitire Ilara hakkunde Benin e Nigeria, nokkure no annitire Ilara be Kuta inchallah. mi yi on jippini natan woɗi sane. minon barguɓe komin mbiyata kugaga ɗum min mbiyan ɗum noon jammala konko. minon min mbiyatanga jammala konko non min mbiyatanga. kanga to jiiɗa nayi e dura fuɗo ko nagge wardi e magga ko ñaminga fu nagge ngi reedu mum heewa. so to wiye duro on famay fu fa nagge ngi yawata non in Allah waɗi duro on faami fu heɓete kon hoƴƴa ay reedu magge saako inchallah. minon jammala konko min mbiyatan. a woɗi sanne Fulaku suudu radio Abuja on fu on ƴamanama, on juytama, on gaɗanama du'a, on ɓeele du'a fulfudde. mi waɗani on du'a fa sanne inchallah. Fulaku yeeso Fulaku yeeso. mi honni mawɗo meɗen Bello Boɗejo inchallah. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. sai to mi nani Modibbo Aliyu min getti. Heɗitoɓe tani on goyte yon keɗito taskaran kofli asawere nder ɗo suudu radio Kode international wondu Abuja lamorde leydi Nigeria. on mbawa lildoy kimin kofli mo mijoji moɗon dow nateɗe min ɓilanta on nder ka'a taskaran kala nyalande jeslare fu nder jawleru wakkatire kofli KRI wondu i WhatsApp. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Simminaka ha jawleru wakkatire kofli mi hofni Alhaji Ayuba Lamido Munyal be kala huwoɓe ha suudu radio Nigeria do Abuja. to mi hofna kala himɓe taweteɓe ha dengaral ngal fu, woɓɓe mbi'a groupe, woɓɓe mbi'a jawleru. to kala ha derɗiraɓe meɗen goni ɓadiɓe ɓe dayiɓe ɓe fu ɓe kofnama ɓe gelanama khairu. ɗum derɗa moɗon Daoud taweteɗo ha Bertois funange leddi Cameroun. mi hofna Alhaji Abdallah Al Saoud gonɗo ha Bertois. miɗon hofna Alhaji Alim Giɗaɗo mo Groje. miɗon hofna Alhaji Adama Bouya Sale gonɗo ha Douala. e mi hofna Alhaji Saidou Yari pullo Ethiopienjo gonɗo ha hirnage leddi Cameroun. mi hofna kala gonɗo ha groupe ɗo fu, ɓadiɗo ɓe dayiɗo, mawɗo ɓe pamaro wala mo mi acci. to mi yi natal gerɓangal to min ɗon ewna ɗum baɓattu, to gotum to ɗuɗɗi bo baɓatti, to bani kadi kala goto fu yalanama khairu. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. derɗiraɓe am tedduɓe tilimɓe barkante en wonɓe ha nder Kode radio Abuja. on ñalli jam, on kirki jam derɗiraɓe am, jammandu boɗɗum jam ha meɗen. on hofnama, on teddinama, on gelanama mobgal khairu har on towete fuu. modibbojo amin tedduɗo tilimɗo barkantejo Ayuba Lamiɗo Munyal maɓɓitini amin jawleru wakkati kofli. hofnama, a teddinama, a barkiɗinama, a yelanama mobgal khairu. min laari natal a jippini bo. to minin kam ha fulfulde amin, fulfulde leddi jenne o kam min ɗon mbiya ɗum fe'irgal ndiyam. ni min mbiyata ngal minin kam. to mi anda kadi fulfule wan ɗo ferotiri. to ko moye be no andi kadi. minin kam fe'irgal ndiyam min mbiyata. wodi mi laari Alhaji Amadou Boulay ha dow to.
mi laari derɗiraaɓe ɗuɗɓe mi hofni mon mi yelani mon mobgal hayu harontoyete fuu to derɗiraaɓe am ɗuɗɓe mi annda inde muɗum miɗo nana dande muɗum mi hofni mon on fuu moɗon derɗiraaɓe am goto accaɗo wala on ɗon gondi be derɗirayel moɗon biyeteɗo Hayatu Jenne o gonɗo nder wuro Gawdere on hofnama on gelanama mobgal hayru. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Suudu Kofli kubaruji radio international Abuja, Kode International Abuja. Ni momodon Idrisu Baba nasti nder wakkatire nde joni e hinnugo jogiiɓe nanawol e yettugoɓe e taskaranji boɗɗi mi neeɓi mi nastayi. Kala goto meɗen diga nder lesɗe ɗe gonɗe nder Afrika e lesɗe yaasi e lesɗe Asia e gonɗe nder continent America Asia Africa on fu mo on mi hinni on anduɗoyam e mum mi anda. Allah barkiɗina suudu radio ndu emi heɗito ndu tangi on bami wolwata emi heɗito ɗum sugleɗe hande e jango haɗiyam ɗuɗugo wolde nder may mi ɗuɗa woldejo giɗɗo bo wolwugo. Mi yetti on mi yelanake on hayruji ɗuɗɗi. Idrisu Baba diga Duwala lesdi Cameroon. Assalamu aleykum sakiraɓe wondaɓe nder suudu nundu albarka wakkatire Kofli KRF e nyalli jam to masha Allah Allah hokku e walugo e jam Ayuba Lamiɗo muñal mi e jippinani en natal to natal ngal minon ma emin mbiya ngal Fara Fara min mbiyata ngal no andumi inde maggal minon kam to Allah hokku sa'a to mi hewni o sakiraɓe Saydou Maccu gonɗo Liberbi o fu mi hewni on Abdoulahi gonɗo Duwala mi ƴami jam moɗon sakiraɓe luttuɓe ɓe fuu mi inna inde mo en kamɓe ɓuri hownugo inde Rabiu Abubakar hownata on daga leydi Ghana to Allah hokku e walugo e jam Allah holla en alarbare warayde tawi en ɓeyti en ɓuytaki amin ya rabbil alamin. Assalamu aleykum sakiraɓe. To ma dalla Rabiu Abubakar iga leydi Ghana min jetti jomirawo acca sumpo min getti kala heɗitoɓe Kode Radio International musamman heɓuɓe bososel nattoki taskaran Kofli asawere kande asawere amin mbiya jomiro acca sumpo e gondal hakkunde meɗen fuɗɗi fuu e Kofli Rabiu ɗin min gaddira gare taskaran Kofli asawere kande asawere dow darde hukuma suudu radio Kode International inde an Ayuba Lamiɗo muñal mbiyami on gonde amin wonde asawere gannanki wokka taskaran feere kessa baale jam. Joni bo sai mo'itinon jonde gam nanki taskaram ka RFI fulfulde taski min gaddantawon iga ɗo Kode Radio International Abuja. Guinea Bissau ko leydi toƴƴude he yaajendi kono hebbindi leƴƴi aadaji he finatawa sabu non ñiɓde diine islam he kerecien yaa he leydi he ɗi majjina pene kewɗe ɗen kono hay hewaade mum non nde won finatawaji burɗirawo nde wonno baɗoɓe ɓe ɗi darori noon tawa ɗum majjani tuppoɓe walla beccoɓe leñol yo no rewrara sanamuji mu'en manjakoɓe kañ ko si tawi joma galle maayi ɓe lesa leggal maandi nongal yeeso he ɓornude mum ko ɗon heddiɓe ɓe beccara konjule juula ñaago haajuji mu'en oɗo jalan ko ɓurɗo mawnude to hirnange leydi ndi o woni ko saare bi'erende Bashil hoɗo rande leñol manjakoɓe ko ɗum waɗi yimɓe hewɓe ɗi gara ñaagade haajuji mu'en. Luciu Balencanti Rodrigues ko kañum woni mawɗo jalan o. Kala ko jiiɗa minen mbaɗa ɗo koko min doni mawɗo men ɓe mayɓe ɓendi ndi lesuɗi min mbiyata ɗum ko picap e ɗemgal manjakoɓe ɗum firsi ko ɗoygal goral yooɗi mandina neɗɗo gooro bo min meeɗi wurdude e leñol amen yeru oɗo ko mama mamturu an wiyereno mantenkere ngal ɗo ko mama am Balenkanti ngal ɗo ga ko baba am Luis Balenkanti ko on lomtimi ɗo ko ɗum waɗi kala nde maymi lesudi am ko madarneɗo ɗum ko hunde teddude amen sabuna ko baaliɓe amen ɓe min bursinta e leɗɗe min darna ɗo ko ɗum waɗi karam ɓitere nde min jogi min garat ɗo min ñaago nde wonno yimɓe hewɓe ɗi boppa laawol ngol
lucio balencante rodrigues kañ deɗi hooli wonde ko laawol mu'en woni gongawol ko allah ran goro o andi laawol gongawa sabu minen gomi wonde ɗum ɗo kala ko laawol allah woni walla ni ko laawol amin ngol ɓuri wonde ɗe halal ko ɗum waɗi mon ñaagi kala giwɗo e jurol maɓɓe no arsu sabu mawninde aadaji ɗi goro ɓe he men jari arsude e tawa ngal he min ko ɗo woni molorde ande no keretemɓe ɓe kolore laawol isani mano islam yankoɓe ɓe kolore laawol muhammadu ni ko non men kolore sanamuji amen ɗi fina tawa afrique ha hanɗi wuuri ɓay neɗɗo waɗanta ɗo dabari haɓɓo e ɓandu mum he a fellat ɗum kural natara ha ɗum ko gonga ora he goro yeddel duuɓi 50 ɓaawo nden ko dewoɓe jalaŋeji walla sanamuji keedi yeeso helimore kono han ko islam woni dow 46 piccel goo hakindo tawriɓe ɗon 3 piccel jeerari hakindo isayankoɓe ɗi he 10 piccel jeenayi ɗi ɗamina non ɗo he duuɓi 20 to yeeso diine jalaŋeji walla sanamuji koko jogori lirsade ko mawni nde wonno nyandewo yimɓe ɗi garsa he laawol allah ko manjakoɓe goni nayaɓol he leƴƴi gine bisawo caggal fulɓe balantoɓe he seɓɓe kono non ɓurɓe hewde he maɓɓe ko sanamuji de wara watti hen peppeliɓe mankañi e ko nandi he mum usmane mbalo bisawo RFI minon ka wala ko min poti min mbiya ay on arti on timmini kode radio international kam sey yettore tan sey yettore allah accu on allah wallu on allah hawtu hoore meɗen allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako ɓuuwi fuu ɗo min gaddi ragare taskaramji ɗi min taski waddanke on jemmare nde dow darnde moƴƴitinɗo taskaramji ɗin ahmed arab aboubacar azare mi ibrahim romo dake jagorɗo taskaramji ɗi hin hawtidi wiyata on mbaalen jam.